tawde ko namdo golmaare aduna ko nano wona wonde aduna o gadi o wi ala wona ɗum o wi ala o arata tan o fewnita o yaha heddo gandal Allah wiyaka so yettima tan leydi taggama o wi ala en nanani ɗum o wi kono noon o arata ko faabade leñol ngol o faabo diine o o fewtina o itta toñangeji e fenade o adda nunɗal e hoolare e diine he e dow leydi julɓe koono cemba so tawrima bakkatuji ɗi tuubɗa jaltuɗa hen Allah o wi Allah ko cuurowo wota heɗo ko yimɓe mbiyata so ari bakkat fo windoto e tiinde ma o warma sa barateɗo sinno ɗum ene waɗanno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓurno handude hen jinoɓe nden ene jinanno daɗa wujjoɓe gujja daɗa tawamo ɗon omo tawa o wi ala Allah ko cuurowo o wi Allah tabaraka wa taala o wi o ñaawirani en nder meɗen ko aduna ga kanko nelina saria o o wi kono noon koye terde men saria o ko amrun ilahiyun amrun min indillahi ko yamirore iwrude en to Allah jippi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yamirore nde ene waɗi ey ala wad wata wat ey ala wad wata wat kono anda kono way o wi andaka to woni hen ene nder yamirore makko tan nden yamirore o wi saria o ko nden wiya yamirore nde ɗum yetti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ɗum siwti e makko nde yettimo siwti e makko ari ha tolni gite ɗe nde yalti ɗon ene wiya gite ɗe ndaarɗo wota ndaarɗo jokki ari ha e nande makko yalti ɗon heɗo ɗum wota heɗo ɗum ñaawi noppi ɗi jippi ari ha e hunuko he yalti ñaawi ɗemgal ngal ñaawi hunuko ko haal ɗum wota haal ɗum ñaam ɗum wota ñaam ɗum jokki ari ha e juuɗe he yalti ñaawi juuɗe ɗe mem ɗum wota mem ɗum jokki ari ha e reedu he yalti ñaawi reedu ndu wat ɗum wota wat ɗum jokki ari ha e koyɗe he yalti ñaawi koyɗe ɗe yaa ɗum wota yaa ɗum ari ha e farji he ñaawi farji o hutoro ɗum ɗo wota hutoro ɗum ɗo ɗum yalti dariɗa wiya sar'u ñaawore kanko wiya saari ñaawore o wi yamirore nde o yiri ɗum gasi ñaawi mo siwte makko dariɗa wonti ñaawore o inna ñaawowo sabu ko ɗum ñaawi e makko ko ñaawore nde yalte e makko o yalte e mayre Allah wimo summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha mi waɗima e sariya yiwɗo e yamiroram he ɗum noon fattabi'aha
rew sharia o e jamiroje ɗe koɗe ñaawi e maako ñaawir ɗum heddiɓe fof fof ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون بل آدم غندا به وتا heɗo ɓe ñaawe maɓɓe ko ñaawɓe e maako ñaaw ɗum e maɓɓe o wi ɗum ɗo so rendi nde ɗo yamirore ko yamirore Allah ko ɗo neɗɗo o jeeya ko ɗum waɗi so ari kanko o wi ko ɗum ɗo tan o fewtinta ha ko ñaawino e nelaaɗo ko ñaawo e men o wi mo ɗum ñaawi e mum fof jaɓi ñaawaade heen on ñaawoore mum ko yantude e makko mo ñaawaaki heen noon o ñaawramo ɗum so foccima so leeli foccaade o focca so herat o hera o wi kono kam ɗum ɗo fof ko to kulenmo kam o wi ko heeferɓe kanko kuletamo o wi ko heeferɓe kuletamo o wi no mbaɗen ɗo jooɗi ni so ari tan koye nder men o jeeyete luttine kay وقفت على خط أصحاب شيخنا أحمد تيجاني خط بعض أصحاب شيخنا أحمد تيجاني يقول عن شيخنا أحمد تيجاني أن محمد المهدي منكم كوي مولد جاء من زمرتنا كوي جنتل من جاء يأخذ الطريقة وما جاء والمن بعد انتقالي أنا إلى دار محمد المهدي o wi koye mon o jeeya o nangal laawol ngol o jeeya koye fedde mon tawatami ɗo tawata ko min mi yehi o wi ɗum noon o wi en faam ko musidɗo men o wi an kay o wi sippire hoore ma tan a feewa fewna sippire hoore ma tan o wi sa feewi a fewni tan so ari tan a fewondirane makko o wi gasi o wi sa wi noon mi wawata ɗum so ari o wawnuma o wi mbawa alay sago ma o wi kono noon nde wonno cheytane ene haɗi julɗo o wi adani en riwayaji kanko kay so ari o warat to o wara ga kala mo tawi ene wanno bakkat windo e tinde joomum o wara joomum hono tuubu buye woni enen kay tuuben tan ko adi nde warata sen tuubi e sarɗiyeji tuubu buye tati annadamu ala ma fata nimtude ko yawti ko ɓennuno ko tubata ɗon ko nimsa ɗum no neɗɗo nimsirta so yiyani ƴulmere jeygol o yaɓɓi hen o yiyani so tawi o sumoyi ɗon o yaɓɓiti no fellitirta o ruttata ko yaɓɓude nde feddere ni tawa ko noon fellitirɗa a ruttata ko eko tuɓɗa ko a nimsi ɗum ko mbannuɗa ɗon ko a felliti sarɗi ɗimmijo o a ruttata koye bakkat hay so hankadi aɗa ware ɗum sella ƴewtoɗa hoore ma so batte mum ene heddi